Paradis de la vérité. He, awa Paradis neeɓi yewtude, kono e ngal ɗo kadi o yewti. Paradis de la vérité wo, président men on, Général Mamadi Doumbouya, noddi mo ka téléphone, inni mo Paradis de la vérité, est-ce que hiɗa mari leydi? Wo inni o ala. O landi mo, est-ce que hiɗa mari galle? Paradis inni mo, a, mi ala galle. Wo président on continue kadi, landi mo, est-ce que hiɗa mari ɓeyngu? Paradis kadi inni ala ɓeyngu. Président men on inni, wo si tawi Paradis de la vérité no woni prêt, kanko himo waawi ƴettude jiwo makko on, omo suti ɗon ɗo, wo okka Paradis de la vérité, yo Paradis jombu mo. O inni kadi honnu, wo o faala ƴettude Paradis de la vérité, o waɗa mo sous forme conseiller, wo parce que vidéo ji Paradis de la vérité ɗin, conseil ji makko ɗin, no wela mo kanko, wo fiyon nun, wo parce que Paradis de la vérité ko neɗɗo haaloowo goonga. Wo si tawi kanko président Mamadi Doumbouya, CNRD on, wo si ɓe waɗi ko moƴƴi, wo Paradis aray haala fii mum. Wo si tawi kadi ɓe waɗi ko boni, Paradis kadi haalay fii mum. Wo ko ɗum waɗi kanko président Mamadi Doumbouya himo yiɗi Paradis de la vérité. E nder vidéo Paradis on, ko ɗum Paradis yewti. Jooni non, mi naati ka commentaire ji, mi yi'i woɓɓe goo no inna ton, wo ko fenaande, wo président men on noddaali mo. Mi yi'i woɓɓe goo kadi no inna ton, no waawi wonde goonga. Donc, o yi'i jooni, moi je suis confus au fait. Parce que min Paradis lan joyti numéro makko privé o, la mo noddude direct. Minam, ah, grand, ko honno ɗum ɗo woniri? Kono ɓay ka réseau o waɗi, min kadi mi faala jooni anndude ko honno ɗum ɗo woniri tigi tigi. Parce que si président noddima, O inni ma o okkete jiwo ma on, jiwo makko on. He? Si tawi ko wano woɓɓe goo, ɓe miijitotaako ɗum e. Ɓe miijitotaako ɗum laabi ɗiɗi ma laabi tati, ɓe jaɓay direct. Kono Paradis de la vérité inni, kanko wo tigi tigi on, wo himo miijitaade. Mi sikki de ko ɗum o haali. Wo président o inni, no, min siɗa faala, mi naɓɓi ƴettay ɗo cortège, yaana ma haa ka ma adda ma haa ka palais ɗo, yewten. Si tawi ɗa woni d'accord, fii jiwo an on. Oɗo mi hokkima mo. I! No, min siko min miijitotaako ɗum, wallahi. Paradis, si tawi wa réellement ɓernde ma ƴetta, haray ɗa waawi fewtinde ɓe télé ngal nga. Min ka do miɗo haa ton ñini. Wallahi billahi mi jaɓay. Hakkunde ji Allah. Si mi jaɓataare yo mi bambu nagge. Ye? A président noddite inna ma, mi faala ma hokkude jiwo makko inna aɗa miijitaade Paradis. Wallahi, a waɗay haa mi bloka ma, mi haɓa ma few. Wallahi, parce que chance ji goo no ton no ara ka vie goɗɗo ko nde wootere dey, ko ya waawɗi saisi sugol au fait. Donc du coup, Paradis, haray min personnellement, la waawi hoolaade. Wallahi l'azim la waawi hoolaade. Fii honnu? Ndaare ɗo no woodi influenceur ɓe buy ɓe alaa hay 50 000 abonnés. Mais si ɓe waɗi ɗo vidéo gooto ma vidéo ji ɗiɗi bonɗi, telen état on, a yiyay directement ɓe hiɓe arane, au fait, ɓe nanga ɓe, ɓe soka. Fii honnu? Parce que ɓe critiqui, ɓe saboti, ɓe ɗumannike. Jooni imagine Paradis de la vérité, ça fait combien d'années himo ka réseaux sociaux? Ça fait 9 ans mo ka réseaux sociaux. Himo mari page marɗo plus de 500 000 abonnés. Vidéo ji makko ɗin fof, kala mo waɗi wo ko fanɗi o heɓay 100 000 de vues. Donc forcément, président men on no anndi fii makko, no anndi fii vidéo ji ko watta kon. Wona wonɗo wo kadi wonta extérieur haala fii président men on, hoota ka pays ton, haala kadi fii président men on, hara toujours himo continue himo haalude, hara fus alaa mo heɓude. Parce que min ko mi ino Paradis de la vérité no yaa la Guinée, min a, awa Paradis no tippi ko tiiɗi dey, parce que an a woni extérieur. A haali, a haali, a haali, a fii état on. Jooni kadi a immitaade yiltitoɗaa ka pays ton. Franchement, min ari ɓernde an nde no laƴƴi seeɗa. Mais ino mo la Guinée, ça va, tout va bien, mo jindude, mo circulude tranquille. Mais an kadi a waawi jonnude avis ma on ka commentaire, parce que hakkille gooto na hakkil. An kadi ko honɗum miijiɗaa e ɗum ɗo? Yewti yewtere ma nde, senditana lan vidéo on. Ta yejjitu noon de partage gol mo, partage mo. Wassalam.